Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗitaade en fewndo ko radio meɗen Laawol Kisal, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on Allaajo waɗɗo ko haana yettireede, yettuɗo hoore muɗum, foduɗo si en yetti o ɓeyday, si en dulli en ronki yettude, haray lette makko ɗen kanko Allah subhanahu wa ta'ala on no satti. Ɓaawo ɗum duwanɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo, Nelaaɗo sabu yurmeende wonande ɗe tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fow. Hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci si wonaa ɓe yottini hoore laaɓa reedu. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e saaba e maɓɓe moƴƴuɓe wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴungal, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah ara ko e ngol laawol wonɗen, aamiin. Ɓaawo ɗum, haray no anndirɗon non, no woowiri non, si o saa'i ɗo hewti, haray ɗen fotta ko radio meɗen ɗo, fii ɓeydondirgol e fii ɗo kaa ɗo diina meɗen, wano Allah wi'iri non, "فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين", anndintin belajo ko anndintinta kon nafay gomɗinɓe ɓen. Haray hannde kadi ɗen wondi e ceernooɓe meɗen tedduɓe ko radio meɗen ɗo, e ɓe tawata hay si en iyaari ɓe buye meɗen ɗo, kono haray ɗen sutii batteeji maɓɓe ɗin, hiɗen nande kadi hito maɓɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on ɓeydu cellal ngal, o ɓeyda junna balɗe ɗen, o moƴƴina battane on, o waɗa barki e meɗen en fow. Haray ɓe annduɗen ɓen, e Docteur Mouhamadou Wuri Bari, haray ko saɗi maɓɓe ko tooli, ko saɗi wonɓe heɗitaade ɓen fow. Ko radio meɗen ɗo hannde kadi, inchallah, haray ɗen weltanooɓe batte ɗiɗo golleeji maɓɓe e wakkilaare maɓɓe. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo reenu ɓe, o ayna, o moƴƴina ngurndan maɓɓe ɗan ɓuri ni, o moƴƴina battane on kadi, o yaafo mawɓe maɓɓe faatiiɓe ɓen fow, o naada ɓe ko aljanna, o okkora ɓe jurriyaaji moƴƴuɗi, lontotooɓe ɓe ɓuri ko ɓe woni gollude kon e fii kaa ɗo diina e jokkugol ɗan ɗo enɗan. O arsika en enen e maɓɓe fow ɗum ɗon, allahumma amin. Haray ɗen anndintina ko woni ko technique ɗo hannde kadi ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude e Cheikh Mouhammad Aliou Bari, e Cheikh Alpha Oumar Diallo, e min musiɗɗo mooɗon on Abdullahi Diallo. Haray, inchallahu, haray ko saɗi mooɗon ko tooli, e adi en wattude micro on e sookeeje docteur. Haray hiɗen anndintina, inchallahu, ceernooɓe meɗen tedduɓe kadi woni geɗal muɗum no feƴƴini, woni Cheikh Boubacar Ndiare. Haray ɗen toro Allah en ɗon kadi o yaafo sagata faatiiɗo on, o heñña sokola on e yumma makko e ben makko. Haray men yamiri onon ceernooɓe ɓen fow haa hewta Cheikh Boubacar Ndiare, e immorde wonɓe heɗitaade ɓen ko radio ɗo, woni ko duɗe fow kadi haray ɓe yamiri o yallagol nde ɗo faatunde, inchallahu, docteur. Haray kadi hiɗo weltana fota fota e batte nde ɗo wakkilaare. Haray, inchallahu, men watti micro on e sooke mooɗon, inchallahu. Haray jamaa on no ɗuuɗi nder gaa, lande buy no ari ko privé. Hiɗen anndintina jamaa on fow waawataa heɓude ko lande ɗen ƴetteede muɗum, e maa ko ari kon ko privéji fow waawataake jaabeede kon, inchallahu. Haray e waɗoye ñalaande, hara saa'i on ɓittiraani docteur en, hara ɓe naata e law, ɓe waawa wallitaade en e fii kaa ɗo diina men, inchallah. Haray docteur, mi watti micro on e sooke mooɗon, inchallah. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، أحسن الله إليك. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni laaɓi hannde e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, neemini en neemaaji heewuɗi ɗi en anndaa ittiri muuɗum, e limoore muuɗum, e embere muuɗum, e teddugol muuɗum. En yettii mo, en torike mo yo duumin neemaaji makko ɗin e hoore meɗen, o waɗa barki e majji, o artika en yettugol mo e hoore majji. En torike mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo e meɗen sabu yurmeende, neliraaɗo fii peewal, neliraaɗo fii yo en daɗu lette aduna e laahara, fii yo en heɓu moƴƴereeji aduna e laahara, fii yo en anndu no rewiren Allah. Laaɓanɗo en reedu, yurmeteeɗo en, moƴƴuɗo e meɗen, yiɗuɗo en yo en male. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula kala e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, watti batteeji maɓɓe ɗin, Allah taw hara kan diina ɗon tigi woni ko jokkuɗen, mi taw hara ko ngol laawol ngol ɓe wonnoo e muuɗum ka diina, ko ngol wonɗen e muuɗum enen kadi. Yo Allah wurnu en e ngol laawol ɗon, o ƴettita en e ngol laawol ɗon, o immintinna en tawa ko takko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o arsika en tefoore makko nden, o naaddan en e makko aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe wonɓe e o radio ɗo, Laawol Kisal, yo Allah hisin en, yo Allah malnu en, yo Allah moƴƴin fii meɗen, yo Allah moƴƴin ngurndan men ɗan aduna e laakhara. Haray on fof on jarnaama, on weltanaama. Wonɓe e eɗaade fii no radio on, no o waɗira ko haani waɗde kon, ka technicien ɓe, ka financeur ɓe, ka wonɓe e heɗaade, ka wonɓe e waajaade ton. Ɓay ko ɓee ɗoo fof hawriti golleeji mum ɗin, wa si tawii haray no naftoreede e o radio ɗoo. On fof on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu golleeji ko wonɗen e waɗde kon, hara ko ɗi o yiɗi o yarli, hara himo jaɓude ɗi. O waɗan en njoɓdi ndin aljanna ɓurɗo toowude on. Hara en torike Allah subhanahu wa taala o geɗal meɗen faatiiɗo, geɗal Alhaji Boubacar Ndiare Diallo, mo Allah ƴettiti e ɗee balɗe ɗoo. En torike Allah yo Allah o arsuku mawɓe makko ɓen muññagol e jarrabuyee moolanaaɗo. Geɗal maaɗa arano on, ko tawata o duncii haaju. Tama'uuji buy jooni ko e makko yowi wonde ko kanko haray tammbitoytoo ɓeynguure nden. Si tawii Allah ƴettitii on ɗon, haray ko jarrabuyee moolanaaɗo. Si tawii non Allah yiɗii jiyaaɗo makko on, o jarriboto mo. Ida ahabba Allahu qawman ibtalahum. Faman radiya falahu rida, wa man sakhita falahu sukhtu. En torike Allah yo Allah yaafo paykun faatii kun kun, yo Allah yurme kun, yo Allahu mawnin baraaji, golleeji moƴƴi ko o wannoo kon, ko o rewnoo Allah kon fof, yo Allahu jaɓu. Yo Allahu malnu mo, yo Allah yootan mo faljereeji ko o faljenoo kon, yo Allahu arsuku mawɓe makko ɓen muññagol. Yo Allah lontinan ɓe suno on welo welo. En torike Allah yo Allah yaafo julɓe faatiiɓe ɓen fof. Yo Allah wurnan en zurriyaaji wooɗuɗi ɗin. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en malaaɓe, Allah waɗu en naatooɓe aljanna. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana, haa jooni en heyɗintinne. Wonde haray ko yo en wakkilo fii faamugol ka diina meɗen. Ɓattoɗen karamokooɓe ɓen, janngen. Ƴetten diina men kan e juuɗe karamokooɓe hoolaaɓe. Neeɓi ko maakooɓe ɓen maaki, "Inna haadha al-ilma diinun, fanzuru mimman ta'khudunahu minhu." Ngal ganndal, ganndal diina ngal, ganndal lislaamu ngal, ko ngal tigi woni diina. Ndaaren ko e juuɗe hombo ƴetteten ka diina meɗen, ko e juuɗe hombo janngeten finde, ko e juuɗe hombo ƴetteten ñaawooje wonde ɗum no dagii, ɗum no harmi, ɗum no waɗee, ɗum wattaake. Ɓattoɗen karamokooɓe ɓen, hannde Allah no waɗi karamokooɓe ɓen no woodi, defte ɗen no woodi, newendeeji fii no on tigi anndira diina mum kan, hara o hottaaki tun, o untaaki tun, himo waɗa ɗum ɗoo, himo sikka no moƴƴi, tawa haranaa ko moƴƴi. Haray meɗen weltanii on, onon wonɓe gaɗa ton ɓen moƴƴi, ɓay hiɗen anndi hannde aduna on, hay menen ka men woni gaa, mo bee no haɓɓiti ƴeete e aduna on fof, wattata e jiifa muɗum hara goɗɗo woo heɓaaki. Ko wona e cikkondireede. Itti e sikke ka wonɗon ton, si tawii hiɗon hejjindinni e yanngagol fii aduna mon on, on hejjindinii ɗum e wakkilagol kadi fii no faamiron diina mum kan, e konnguɗi karamokooɓe ɓen hewta on, gollitira on, haray hiɗon jarna. En torike Allah subhanahu wa taala, en fof yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, yo arsuku en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en kadi ko golluɗen kon. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, yo Allah o ɓeydan on ɓantal ngal, ɓeydana on yaajeere nden, ɓeydana on ɓuttu on, ɓeydana on teddungal ngal, ɓeyda liimaanu on, waɗa en fof malaaɓe e ka aduna ga e ka laahara fof. Haray wonaa en juuti foti nde wonnoo, waqtu on wonaa ko juuti foti non. Ko mi yiɗɗo non hara lande ɗen no ɗuuɗi, mi hattina e o muqaddima ɗoo. Si tawii lande no woodi, haray eɗen waawi feƴƴude e lande ɗen ɗon. Wa jazakumullahu khayran wa barakallahu fiikum. Inchallah, amin ya Allah, wa iyyakum, docteur. Docteur, hadi en uddutude lande ɗen ɗo, inchallah. Haray musiɓɓe meɗen, sukaaɓe wonɓe janngude no lanndi yo on wasiyo menen sukaaɓe ɓen e fii oɗo réseaux sociaux hannde, mo tawata no wi'ee Facebook, mo tawata jooni sukaaɓe meɗen heewuɓe e nodditiiɓe janngo ɓen, haray no uddutude fatawaaji ko réseaux sociaux ɗo. Haray ɓe tori on onon ceernooɓe ɓe tawata ɓen konnguɗi mooɗon ɗin no jente moƴƴa, yo on ɓeydu wasiyagol fii ɗum ɗon e anndintingol yimɓe ɓen ko honɗum woni ndambara jaabagol lanndal, e wonde si on tigi kala ko jaabii kon, Allah lannditoyto mo e fii ko honto o ƴetti. e ko honɗum woni e masibo muɗum on. Haray inchallah so tawi heƴƴitoyi ɗo, awa so tawi heƴƴitoyaari, haray e darsuji moɗon ɗin ma e hutubaji moɗon ɗin, haray sagata ɓe maaki ɓe tori on e fi andintingol ɗum ɗon e rerɗingol jama on e fiye on ɗon nambara won ɗo e ɗum, e ɗen ɗon golle kadi. Si wi ɗon, inchallah. Inchallah, si wi ɗon haray ko neniraɓe goo ɗon ɗo landi ɗo, ɓe maaki ko honɗum woni ko l'islam on wi'i e fii juulugol ngol julɗe naafiilo ɗen jemma. Ko ɗe sunna tabutuɗo tawa mo waɗaari ɗe, o yoɓitay. Kaa si on tigi juuli hannde, o ronki juulude janngo e julɗe jemma ɗen, haray waɗɗaaki mo yoɓutugol konko o juulaari ɗon. Haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal ɓe neli ngal ɗo, inchallah. Naam, ɓe jaaraama. Haray naafugol jemma ko e naafilooji ɗin jeyaa e ɓura ɗen. Ko Nelaaɗo rerɗini e muɗum. O maakanno Abdullah ibn Umar, "Ni'mal fata law kana yusalli fil layl." O wi, "E, o suka no moƴƴi, emba ko suka, kaho o suka ɗo. Hara o no juulayno jemma." Abdullah ibn Umar o wi, "Bi mi nani Nelaaɗo maaka kam haala ɗon, on maako ɗon, mi ronkaali juulugol jemma." Allah yamiri Nelaaɗo makko on, o wi, "Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak." Yo on tigi naafir Alqur'aana on jemma, o ronka ɗaanagol e yoga e jemma on, sabu juulugol jannga Alqur'aana on ko ɓural mooɗanaangal, ko e ko Nelaaɗo duumino e muɗum. Kono noon naa farilla. Tawata si a waɗaali, a nanngitoyte. Kono haray on tigi ɗali hoore muɗum baraaji moolanaaɗi, ɓural moolanaangal. Ko moƴƴi kon yo on tigi ƴettu e naafugol jemma, beru ko o townata hara o duumoda e mum. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Khudhu min al-a'mali ma tutiquna, fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki, "Ƴette e golleeji diina kan, ko taaqana ɗon kon, hara on duumoto e muɗum, Allah haaɓataa yoɓugol on moƴƴere nde waɗɗon ko fanɗi o ko fanɗi. Haa onon haaɓo on waɗgol moƴƴere nden, hara on waɗaali nde few." Kono bihinna ma moƴƴere nde neɗɗo waɗi, nde ɗuuɗi o, nde fanɗi o, si ko fii Allah o waɗiri, Allah no mari njoddi muɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko ɓuri moƴƴude e golle ɗen, ko ko neɗɗo on duumi e muɗum. Nene men Aisha o maaki, "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha amila shay'an dima alayhi." Dama alayhi. Nelaaɗo si waɗiino huunde, o duumotono e mayre. O ƴetta e nder ko o anndi ɗum ɗo, no waawi yaadude e muɗum dumunde juutuɗo. Hara si naa hara ko nawnaare, maa huunde yantunde, o ronkataa waɗde ɗum ɗon. Si wiyen ƴetten, a ƴetti jooni darɗe jeego, jemma bee jemma, a waɗa e darɗe jeego, non waɗa shaf e witir, jemma bee jemma. Duumoɗaa e ɗum ɗon no moƴƴi, no ɓuri a waɗugol e jemmaaji goo darɗe 12, jemmaaji goo ɗaanagol hara juula darnde hay wootere. Kono noon na farilla ka tawata si on tigi o, masalan, o naafi hannde, janngo, faɗɗi janngo, faɗɗi janngo o naafoyaali, innete haray ko yo yoɓu. Ɗum haray yoɓugol alaa toon ko naafe, ko an woni e waɗande hoore ma ɓural. Si a waɗi, alhamdulillah, njoddi no woodi, si a waɗaali, a nanngitirtaake few, wiyataake bee yoɓa. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum. Naam, haray, ɗen anndintina jamaa on kala faalaaɓe naatugol fii ko lande, haray no waawi waɗde étoile 61. Ɗen anndintina kadi kala ƴettanaaɓe lande ɗen, haray ko landal gootal, hara na juutingol kadi. Inchallahu, haray min salminanii en docteur e innde meɗen en fof, haray e tan maɓɓe on no raɓɓiɗi moƴƴa. Haray docteur woɓɓe kadi no lanndi ɗo, e ɓe maaki haray mo no wona ko leyɗeele portoɓe ga, haray, duhiɓɓe wallitoto sonnaaɓe muɗum ɓen wano fii paykoy koy, haray wano ɓiɗɗo ma debbo, hara boobo penu, hara ko jiwun, haray, sanzangol mo pampes on, haray yarli ɗum ɗon kadi ellano e muɗum ko diina wonande duhiɓɓen. Sanzangol ɓiɗɗo mum debbo, pampes on, si tawi lanndal ngal faaminike. Lanndal ɗimmal ngal, ɓe maaki haray ko mawɓe maɓɓe ɓen no nawni, goɗɗo ari ko hoɗo maɓɓe, o wi'i wonde kanko himo, o sifii ɗon, wa ñaa golle mbilew, o inni haray ko woɓɓe geri ɓe, o yehi o irti ɗon kaydiiri inɗe yimɓe tato no winnda e kaydiiri ndin, ɓen ɗon haray ko musiɓɓe maɓɓe hiɓɓuɓe, o wi'i tawi noon mawɓe ɓen naɓaama Konaakiri, o wi'i koye mawɓe ɓen artire haa ko hoɗo ɗon, ɓe nodda inɗe ɓen ɗon ɓen tato, nawnaare nden accitay ɓe, nannga, geruɓe ɓe ɓen. Wo yarli haray no waɗɗii ɓe argol waɗa ɗum, kaa haray ko accutugol ɗon ɗen continue ɗaɓɓugol lekkeeli, lekki porto kin e duumagol e toragol Allah, haray ko ɗum ɗon haray woni lanndal ɗimmal ngal, inchallah. Haray ko ɗee ɗoo wonno buyno gaane laaɗe, kono haray ko ɗee ɗoo ɓurno wonde hawjiraaɗe, haray so tawii faaminike. Faamike. Haray gorko ɓantangol ɓiɗɗo makko, jiwo makko, wano pampes maa tuubu makko, ko maa ɗum ɗon wonaa ella. No dagii, harmaaka gorko meema awra jiwum makko tosokum, maadaama ɗum hellifaaka tawa. Kono haray ella alaa e mum, no dagii nde wonnoo kanko ko mahram. Mahram, jiwo e tosokoy koy, no sella, ka on tigi o loota fodi mo wuuri maa himo maayi, ella alaa e muuɗum, ɗum ɗon no dagii. Tawi noon woni on tigi o ɓattike hellifeede, woni njano, ɗon haray dagaaki ka ben makko soccondira e memugol awra makko. Amma o qissa wi'aaɗo ɗoo, yimɓe ɓen no foti e rentaade, si on tigi wattanaali la, o heɓay musiiba nawnaare, o musiiba nawnaare en defa mo kadi heɓugol musiiba ka diina makko. Ko heewi kon ɓe wonɓe hiitaade, maa wonɓe e moccude, maa wonɓe e winndude, maa wonɓe e ndaarirde ceede, maa ramli, maa qurra, maa listihaara, e ko wiyetee kon fow tigi on, ɓe heewi naɓude yimɓe ɓen e shirkuuji. Wonaa ko holni, ko goɗɗo asata yi'a kaydi, tawa innde goɗɗo no winndii ton. Ɗum ɗon tinndinaa hay huunde. Ko wasiytoɗen ɓee ɗoo, ko yo ɓe ɓeydu yowitaade e Allah subhanahu wa ta'ala, e etoo e ñawndira nawnuɗo maɓɓe on, no Lislaamu yamiri yo nawnuɗo ñawndire non. Hara ɓe waɗaali shirku e muuɗum. Ɓe yanngora ka labtaane, si tawii ɗum ɗon duncaali, ɓe yiltoo ka du'aaji Nelaaɗo e ka janngol Alqur'aana mocca mo. Wi'aaka ko bee kaari en tun mocca, maa kaari en tun mocca. Beru woo ko waawuɗaa kon janngude e Alqur'aana on, si a laɓɓinanii Allah anniyee on, a fiɓii wonde ko Allah woni ndikkinoowo on. A fiɓii wonde Alqur'aana ko daalol Allah. Alqur'aana ko ko sellinta, sellinay nawnaare shirku, nawnaare naafiqiyaagal, nawnaare yiingo, e nawnaare ɓanndu kadi. A fiɓii ɗum, nawnuɗo on fiɓii ɗum, a moccii mo, inchallahu Allah on ndikkinay mo. Si himo muuyi ndikkinde. E wonaa bee tawa ko ya hunji Qur'aana on fow, inne ya moccu. Hay si ko qul huwallahu tun hunjiɗaa. Moccin ɗum ɗon, filli fillinuɗaa laabi bus. Tuttaa wuttaa, nawnuɗo on tentinii ka muusata mo ɗon. E du'aaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kono yimɓe ɓurɓe heewde ɓe ina, "Non, min mi waawataa moccude, min mi hunjaaki Alqur'aana, mi hunjaaki ɗum ɗo e ɗum ɗo." Hay si tawii ko yaa fontu Alqur'aana on jannga, mocciraa ɗum ɗon nawnuɗo on, ella alaa e muuɗum. Ko ɗum waɗi jooni ɓay yimɓe ɓen alaa e wakkilagol moccugol ngol, no sikka kañum waawataa moccude, hewtaali on daraja. E ɓe hulataa Allah goo, jooɗii, waɗi hoore mum jooni ko kañum woni ñawnooɓe ɓen. No mocca, wowla piiji, waɗindira yimɓe, awa waɗa penaale e montage e piiji goɗɗi goo. Ɗum ɗo holli, si tawii musiɗɗo maaɗa nawnii tun, eto wakkiloɗaa an tigi moccana hoore maa. Ɓeyngu maa ba, si ko ɓiɗɗo maa, si ko siɗɗo maa, a tawii ko ɓe rondu an nafa ka jooni ɓe no habbi ɓayneteeɓe. Hara ko wiyeten ɗo, wota ɓe nattu mawɓe fii ɗum ɗon few. Wota ɓe nattu mawɓe ɓen fii ɗum. Wota ɓe hoolo kadi kon ko winndaa ka kaydi ɗon e ko waɗaa. No waawi hara ko kanko winndi, kanko yalti ɗon tigi, kanko winndi haa kay naɓi iroyi, yahi kadi non ittoyi. No waawi wonde. Idan yonti yowoyi Allah subhanahu wa ta'ala, o ɗaɓɓa lekki no dagori en torki Allah yo Allah o ndikkin ɓe, ndikkina julɓe mawɓe ɓen fof. Billahi tawfiq. Naam, docteur, haray yettosooɓe goo no lanndii ɗo lanndal, aɗa anndi so on woni nder ga yettosooɓe ɓe lanndaaki, aɗa en ɗuman ni moƴƴa. Ɓe maaki jooni ko watton ɗo ɗen e darsu mooɗon on, o maaki ɗon ɗen mo woondiri, wi'i si woondiri wano yahugol Makka, seppugol yahugol Makka. Haray waɗɗike mo seppugol yaha. Wo non jooni no woodi woondirooɓe, na si mi fena yo mi dekku beere. Wo ko on ɗon ñaawoore ɓen ɗon kadi? On janti mi wowluno ɗum, ɓe haray ɓe faamaano ka darsu. E wi'ugol, si ko fenaande yo taw ko mi alyahuudijo. Maa si miɗo waɗa ɗum yo taw ko mi annasaaraajo. Si miɗo waɗa ɗum yo mi dekku beere. Si mi ronki waɗde ɗum, yo taw ko mi huunde kaari e huunde kaari. Ɗum ɗo, ko selli kon, on tigi, si o waɗaali o waɗay kaffaara wondo on. Si o waɗi, haray o waɗi ko harmi. Si ko fenaande yo mi dekku feere, on tigi dekki feere nden, o waɗi ko harmi. Si on tigi dekkaali feere nden, on tigi o yani e wondoore makko nden, haray o waɗu kaffaara wondoore. Ko ɗon ɗoo ɓuri sellude ko wi'aa ko. Woɓɓe no inni fuy fawaaki. Sinaa yo wi astagfirullah. Si on tigi inni, yo taw ko mi alyahuudujo si miɗo waɗa huunde kaari. Yo taw ko mi annasaaraajo si mi ronki waɗde huunde kaari. Yo taw ko mi keefeero si mi waɗi huunde kaari. Si on tigi yani e wondoore mum nde, woɓɓe inni hay huunde fawaaki. Yo o wi yo Allah yaafo mo. Naam. Kono wi'uɗen yo waɗu kaffaara wondoore. Naam. Eywa, barakallahu fiikum. Naam, ɓe maakiteeɓe ɗo, ɓe Muhammad, naatirɓe ɗo email. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, docteur, en heɗiti on ɗon. Haray mi yewti ɗon, docteur, yo Allah waɗan ɓe joddi aljanna, sabu wallitagol en fii no ka diina laaɓira. Haray min lanndal an ngal ko junuubu ɓen Europe ga, si tawi hara heɓanaama ɗo boobo, si tawi ɗa waawi, ko men la Guinée, ɓa haray gasa ko ton ɓe hattonjini fii affaire teewu on. Hara hirsa ton, hara a watta haaju fus, hirsugol ton, après on waɗa haaju on Europe ga. E ka haray ko fii ko sunna, haray ko bee tun mooɓindira yimɓe, haray ko ɗum ɗon lanndal ngal. Si tawi Mi faamaali moƴƴi, ay sunna bee mooɓindira yimɓe ɗum, mi faamaali ɗo moƴƴi. On no haray minen wonɓe ɓen Europe ga jooni, kayɗa wonde e nokkeeli goo, e tentini si tawi ko cawe wonɗa haray hirsugol ngol, fii sunna on haray wonde no satti, wonde a heɓataa ko hirsa, maa ɗum haa sa hirsi kadi, teewu on haray no ɗuuɗi, a waawataa heɓude ɓe okkora. Jooni noon, si tawi hara ɗa waawi, uddugol ɓe ko men, ɓe hirsana ma toon, hara an ga ko ñande hetti ɗum, samediije ɗe maa dimancheji ɗo, mooɓindira jamaa on ɗo, waɗon, noddi toon ustaasiiɓe, ɓe waɗa noon yewtere, ɓe yewti e heɓugol boobo, sifa noon. Si tawi kaa ko bee kadi la Guinée toon, ko bee tun mooɓindira jamaa o waɗa dennabo, ko anndirta ɗum. Ah, mi faami. Ah, sikki ɗo jooni menen Afrique ga, ko menen miskinɓe, ko gaa ko wiyetee ko menen ga ko mi waawi wa sondu mbagguru, ko menen wonti hunnduko, ko gaa ɗo mi wiya palaw ni. No sella ka on tigi yamira yo ɓe hirsan boobo on dammo ga. Wala ɗo maaki. Ka boobo jibinaaɗo on, hadis mo Alhasan itte, Samura itte Alhasan. O wi, "Yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaqu ra'suhu." Yuhlaqu ra'suhu wa yusamma. Riwaya Abu Dawuda, wa yudamma. Selli kon wa yusamma. Aɗa maaki ñande jeɗɗi makko nden, o hirsante dammol. Yu'aqqu anhu, aqqa wa dabul aqiqa. O hirsante dammol makko, dammol kon ñande jeɗɗi jibineede makko nden, wa yuhlaqu ra'suhu, hoore makko nden fembe, wa yusamma, o jonne innde nden ñande. Ɗum ɗo la yalzam, na bee tawa ɗum ɗo ko nokku mbuutu waɗi. Maana boobo wonaaɗo e fembeede on, e dammol kol o hirsante ko, yo taw hara ko nokku mbuutu woni. Hara ko ɓe tuggu laɓi kin ka daande, e dammol hirsete ko ɓe inni, "Awa on heblike, awa bisimilla, awa jente, awa ɓe ɗumannike, awa maaki." Ewnotooɗo innde on no ewnaade, hirsoowo on no hirsude, femboowo no fembude, yaada ɗon nde wootere ket. Wa huɓɓinoo ampuji na, laysa bi darura. Ko woni tun ɗiɗo bee ɗi waɗee, hiɗi haani waɗeede ñande jeɗɗi on. Ngam no sella ka dammol ko hirsee ga, hay si jamaa mooɓondiraali. Ko woni sunna ko hirsugol dammol kol pet. Ko lutti ton kon, ko aada e sadaka. Mooɓondirgol, defa ñaama, harma, wonaa bidaa, wonaa kadi non sunna. No dagii non ko mubah, no dagii. Ɗon tigi anniki ko sadaka, ko sadaka, ella o alaa mum. O waawi, ka mooɓondire ton, boobon jonne innde, ɓe nodda gaa ɓe inna awa, ɓe nginni mo kaariijo, ɓe hirsa dammol ko ga, maa ɓe yamira dammol ko hirse, innde nden e feññine. Ko ɓurata ɗo ko ɓe attor ɗon o ella alaa e muɗum no dagii. Yaani mooɓondirgol ɗon waɗa, si tawi yimɓe mottondiri, si tawi ko karamokoojo waɗiri yewtere, ko ɓay yimɓe mottondiri, mottondirgol yimɓe welaa fii, woni occasion fii ɓanngingol yoga e ñaawooje, ko yowondiri e boobo jibinaaɗo, ahkaamul mawluudi, ñaawooje boobo jibinaaɗo, ko honno haana ne'ireede, honno haana dankoreede, ko honɗum waɗɗii mawɓe makko ɓen telen makko, sifa ɗum ɗon hara ella, maa yoga e ñaawooje diine. Kono non wonaa yon tigi waɗu ɗum ɗon no jeyaa e dennabo on. No jeyaa innde boobo. La, si tawii on tigi fiɓii ɗum ɗon, haray o liɓida. Parce que yamiraaka e nokku yo taw nden ñannde ko yo goɗɗo waajo. Si tawii noon woni ko occasion, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, taw yiino heɓuno occasion o, yantahizul fursa. Taw yii occasion fii waajagol o, o tanƴini ɗum ɗo, wooda yimɓe ko naftori konnguɗi makko, ɗi ko wowlaani. Torike Allah, Allah hawrani sawaaba. Alfa Ka, on jaaraama, yo Allah waɗan on joddi aljanna. Yo Allah yoɓ on joddi aljanna, docteur. E ngal ɗo lanndal, min mi lannditoto ɗon ɗen fii ko yowondiri e sifa ɗum ɗon. Haray noon, docteur, ɗo ɗen, femmbugol boobo on, wano boobo jiwoy koy. Haray femmbugol koy kon ko bee no waɗɗii femmbugol wano boobo e jiwoy koy ka, haray boobo e jiwoy koy e goroy koy, haray ɗon no seedi seeɗa. Jumhuurul ulamaa'i, karamokooɓe ɓen, ɓe wi'i ko gootum. Fii kala damiir arɗo on ko gulaam, paykun gootum. Kono ka shari'a ko heewi kon khitaabu on, ewnaango ngon ko wowletee ko innde gorko. Kono haray debbo kadi no naatata nder ton. Si en ndaari yamirooje ɓurɗe ɗuuɗude ɗen, ko arata kon, ko damiir worɓe wona e addeede. Kono no anndaa rewɓe no naati tabaan. Ɗo ko mi yi'i no wi'i jiwoy koy nayo femmbe wo ko Hanaabila en, yoga e Hanaabila en. No jeyaa e maɓɓe Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, afwan, Cheikh Salih bin Fawzan al Fawzan, kanko ka deftere makko, e ka fatwaaji makko mo inni, ɓay khitaabu on ko ewnaa kon ka yewtere, ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko innde boobo gorko wowlaa fii muuɗum, hara jiwo tawaaka. E kadi o ƴetti wonde sukundu sonnaajo no wa'i wa teral. Taƴugol ɗum ɗon ko konti ko musla. Yani no wa'i taƴugol sukundu sonnaajo, fayda no wa'i wa taƴugol honndu makko ndun. Sukundu makko ndun ko teral, ko yo danke, ko yo moƴƴintinde kono naa yo femmbe. Kono ko selli kon, no mi faamiri non, ɓe konnguɗi karamokooɓe ɓen, jiwoy koy kadi femmbete, nden femmbande aranere ɗon, wano gorko on femmbirtee non. Yeeso ton non, haray hannde kadi jiwo naa yo femmbe, si naa hara ko nawnaare o heɓi ka hoore makko, tawa ko bee o femmbee, o waawa nawndede nawnaare nden. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Naam. Haray miɗo uttana ɓee ɗo, ɓee ɓe numéro mo lannitori ɗo ɗen, 1253. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam, naam. Ok, ko lande ɗiɗi mi marno ɗon, kono landal ɗiɗaɓal ngal ko landagol tun, docteur, si ɓe anndi ɗo woɓɓe quoi. Si tawi on newnanii lan mi landoo ɓe on say, si mi landike landal ngal. Aywa, jooni ɗo waawi yawnude. Ok, landal ngal ko mi landi ko si tawi wano honno halfinaaɓe, lamminaaɓe, laamiiɓe yimɓe ɓen, jooni si tawi ɓe nunɗaa e hoore yimɓe ɓen, hiɓe warde yimɓe ɓen, hiɓe, honno ñaawooje ɗen alaa nunɗeede. Donc si hawri tawi honno goɗɗo e nder laama ɓen, goɗɗo heɓii feere warugol ɓen lamɓe, si tawi ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon. Donc haray ɓe mi faalaa ɓen kadi lanndaade si docteur no anndi ko woɓɓe honno waajotooɓe hino Inde no maake docteur Zakir Abdul Karim Naik. Ko ɓen ɗum, ɓen ɗon tun mi faalnoo anndude hari si ɓe anndi ko lanndal ngal fof non. Ala, mi faamaali ɓe sakkitɗaa wiide ɓen. Honno? Docteur honno? Docteur Zakir Abdul Karim Naik. Ko Enduuɓe waajotooɓe moƴƴa non, kono ko e English non ɓe waajotoo. Docteur. Gasi Allah alaa ko sakkiti ɗon, ɗon ɗon mi nani innde makko, kono mi anndaa mo ganndal. Mi nani non, mi nani fii makko, kono mi heɗaaki waajuuji makko ɗin, hara no traduisa e arab, haa mi annda ko honɗum, honno o woni e waajorde, honɗum woni darsi makko, ɗum yardi koye honɗum woni ittijaa makko. Mi nanaali kadi karamokooɓe ɓeya dow ɓe kummaluɓe, mi hooliiɓe no wowla fii makko hay huunde won. La qadhan wala madhan. Wonaa yuwugol, wonaa mantugol. On no mi anndaa fii makko. Amma ngal lanndal maa ɗo, piiji ɗin ko ndaaretee ɗum moƴƴi. Ka Lislaam, lanɗo, si o tooñii tun, newnataake yo o ware, si o tooñii tun. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, lamɓe aroyay, lamɓe tooñooɓe, ƴettooɓe jawle ɗen fow waɗa beru. Kunu asaratan min ba'di. Ɓaawo an lamɓe goo aroyay, tawa jawle kafaa ɗen ɓe ƴetta ɓe waɗa ɓe halora. Kono o wi'i, "Alayka bi sam'i wa ta'a." Ko yaa nanu ɗoftoɗaa, jaɓa. "Ma lam tara kufran bawahan laka fihi min Allahi burhan." Haa tuma yiɗa keeferaagal laaɓungal bos, tawa hiɗa mari dalil ka Allah subhanahu wa ta'ala, wonde ɗum ɗo ko keeferaagal ni, oo ɗo o yaltii diina fes, o woni keefeero. On tuma so fuɗɗe haɓeede. O waɗi boneeji ɗi, ko peesindirteeɗi. Bone ittirtaake bone fotayɗo e makko, itti e sikke ittirgol mo bone ɓurɗo mo. Laamu bonngu no ɓuri anngal laamu. Laamu bonngu no ɓuri anngal laamu few. Mo ndaari ɗum, ko yeddii ɗum, yo ndaaru e leyɗe ɗe tawata hari lamɓe tooñooɓe, dunndarankooɓe, warooɓe, kasa, tooña no woodi. Ɓeen ɓay ɓe ittaama, bone ko wonnoo e waɗde kon fewndo maɓɓe, e bone ko waɗi kon ɓaawo ɓe itteede, tawi laamu kelɗungu alaa hannde kadi, pellet peesindirtaake. Ndaari Somali, ko Siad Barre ittanoo ɗon. En ndaari wano Libi, e misal, ɓaawo Kadhafi feƴƴugol. En ndaari wano Irak, ɓaawo Saddam Hussein iwgol. Boneeji waɗɗi ɗin ɓaawo maɓɓe, ɗin no ɓuri mawnude e ɗi boneeji ɗi ɓe wonnoo e waɗde. E haray ko ɗum waɗi ko ndaarantee ɗum moƴƴi. Wonaa ukkagol tun, wiigol wara e on tigi tun. A ndaaroy si a waroyno a o lanɗo ɗo, ko honɗum kadi aroyta yeeso ton? Ko njelo waroytee fii e nder ɗum ɗon. Wallahu musta'an. Torki Allah, yo Allah fewnu lamɓe ɓe. So o hoddiraa fewnugol ɓe, kanko o jiɓaaki no o ittirta ɓe, yo ittu ɓe, o adda feewooɓe, o adda hulooɓe mo. Naam. Naam, haray ɓe ɓe numéro mum lannitori ɗo ɗen 697. Assalamu aleykum. London. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, haray docteur no heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, ke aɗa yaafata de, mi faala lanndagol ɗo, ko goɗɗo no lila on no afto jibinde e o laaɓuno hari balɗe 40 ɗen timmaali. O looti, o fuɗɗiti juulo, kono woni ɗon jonte ɗiɗi kadi, ɗan fuɗɗiti kadi arde. Awa woni ɗon kadi balɗe 5, on tigi looti, tawi suumayee on darike hoori. Kono ɗon non balɗe 60 ɗen hari jooni timmi, kono ɗan arti kadi. O lanndi woɓɓe goo, ɓe inni mo ɗum ɗon na haray omo waawi hoorude, o hoori, o kontini. So tawi noon haray miɗo lanndi ɗon, yo on laɓɓinan ɗon seeɗa. Jaaraama. Sonnaajo so o jibini, ƴiiƴan yaltoojan e makko ɗon haa timma balɗe 40 ɓorde ka o jibini ɗon, han ƴiiƴan ɗon ko kontetee ko damun nifaas, yani ko ƴiiƴan jibingol ɗan ɗon haɗay mo juulugol, haɗay mo kadi hoorugol si ko fewndo korka, haɗay mo dewe buy, memugol Alqur'aana, wongol ka juulirde, yiidugol e moodi mum, ɗum ɗon fof ko haray kan ɗon ɓe ko haa balɗe 40, naa balɗe 60, no Maalikiyankooɓe wiiri ni. Jooni noon, si ɗan taƴi ado balɗe 40 timmugol, woni balɗe ɗan artoyi, jooni hara yo ndaaru balɗe ko ɗan arno e makko kon, ado ɗan taƴude. Si ɗan artoyi, o watta balɗe e hoore ɗeya balɗe ado o laaɓude. Haa si ko ƴiiƴan ɗan ari kon, si hiɓɓindiraama tawi timmi balɗe 40, haray hannde kadi ko yo looto, o newnaama juulugol, ko yo, no waɗɗike mo juulugol, si ko fewndo hoorugol kadi, so hoori ella alaa, hay si ƴiiƴan ɗan no arde e makko. Bi maanaa ko ƴiiƴan ɗan ari kon, ko laaɓi kon, ɗum ɗon yo fotti, yo ittu ɗum ɗon. O hiɓɓindira balɗe ko o yi'unoo kon ƴiiƴan ɗan ado laaɓal ngal, e ko ƴiiƴan ɗan ari kon ɓaawo laaɓal ngal. Si ɗum ɗon timmi balɗe 40, ɓurde ka timmi balɗe 40 ɗon, yo looto. O kontaama hannde kadi ko laaɓuɗo. Naam, haray ko ɗum ɗo woni ko mi anndi kon e masala on. Si tawii woni ko o hoorunoo kon, hari timmi balɗe, woni yeeso balɗe 40, ko o yi'i ƴiiƴan kon, yeeso ton ko o hoori kon, hay si o hoori geeɗan ƴiiƴan ɗon haray korka makko kan no selli. Si tawii ko ado timmugol balɗe 40, balɗe ƴiiƴan ɗen timmaali balɗe 40. Maanaa wi'en jooni, o yi'i balɗe 20 ƴiiƴan, o laaɓi balɗe 10. Ƴiiƴan ɗan fuɗɗitoyi, anndi woni 30. Ɗan fuɗɗitoyi, o yi'oyi ɗon balɗe 5. Tun o hoorugol ari, o hoori kadi ɗen balɗe 5, jooni woni 40. Ɗen balɗe 5 ɗon ɗe o hoori ɗen ɗon kontataake, ɗen ɗon korka sellaa. Jooni non timmi balɗe 40, o lootike, ɗon ɗan taƴaali, o hooroyi yeeso ton, haray ɗum non korka makko kan no selli. Kay, docteur, on yaafoto ɗon, mi faltaaki ɗon fota. Jooni ko haray ko gila o jibini ɗon, o kontata haa timma 40 kaa ko gila ndema ko laaɓi ɗon? Ko gila ka o jibini ɗon, bi maana sonnaajo on so jibini, ɓorde ka o jibini ɗon o kontay. Si ɗan ƴiiƴan nan taƴaali haa timmi balɗe 40, hay si ɗan taƴaali ɗon hannde kadi ko yo looto fuɗɗo juulude. Si ko fewndo korka mo waawi hoorude. O kontaama jooni debbo laaɓuɗo. Si kala mo wonde ƴiiƴan. E nder ɗen balɗe 40 ɗon non, si ɗan taƴii e nder balɗe, ɗan fillitike kadi, haray kon ngal laaɓal lombingal ɗon fayda ngal kontaaka. Jooni ɓe o ƴetta balɗe ɗe o yii ƴiiƴan ɗen ɓaawo ngal laaɓal ɗon, o wattida e ɓeya balɗe ɗe o yi'unoo ɗen ƴiiƴan. Haa o konta non timma balɗe 40. Kono si tawii on tigi yii o laaɓii, hay so jibinii hannde, o laaɓii faɗɗi janngo, ko yo o looto fuɗɗo juulde. Woɓɓe goo no sikka hay si o laaɓii, o jibinii woni balɗe 5 tun o laaɓii, wonaa yo juulu haa timma balɗe 40. Ɗum non ko faljira non. Wonaa non dey. Ko ƴiiƴan nan woni haɗugol mo juulugol. Si o jibinii nden ñannde, o laaɓii nden ñannde, yo looto nden ñannde fuɗɗo juulugol nden ñannde. Kono ko wi'eten ɗoo ko si ɗan taƴaali fes, ɗan kontini haa timmi balɗe 40. Ɗan taƴaali, yo looto fuɗɗo juulugol. Si ɗan taƴondiri hakkunde ɗon, ɗan arti, ka ɗan arti wonaa yo juulu. Haa balɗe ko o yii ƴiiƴan kon timma balɗe 40, on tuma o looto juula. Maanaa si laaɓi. Ɗon jooni si feƴƴii balɗe 40 ɗen, si on tigi yii ɗon no waawi hoorugol, haray ko korka kan kan no selli. Ii, korka no selli si timmi balɗe 40. Ok, haray ɗo faaminike, on jaaraama buy, Allah yoɓi on joddi aljanna. Amiina. Ok. Min ni neeɓataara men waɗay ɗon école English, hara on wattora English on, parce que yimɓe ɓen buy ga faamata Pular on jooni. Awa, waɗa lan bourse English. Inchallah. Naam, aray mbi uttana ɓee ɗoo, e maaketeeɓe ɗoo, Neene Ummu Poore Daaka. Assalamu aleykum. Poore Daaka ɓee ɗoo. Poore Daaka. Man. Ummu Poore Daaka Jallo. Assalamu aleykum. Olo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, haray docteur en no heɗiti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honno, min lanndal an ngal, on faala on lanndaade wano so tawi hara aɗa juulude ni, boobo no yeeso ma mo e danki, o faalaama yande, so tawi hara aɗa waawi taƴude juulde nden ƴetta mo kaa ko nonira boobo mo 6 mois. Si tawi on tigi no juulude, o yi'i wano boobo on yanoyee, tawi ɓe woɗɗondiri, haray ko yo taƴu juulde nden, o yaha o danda boobo on yanugol. Si tawi woɗɗaa, himo waawi yahude o ƴetta boobo on, o bamba mo, o konta juulde makko nden. Si tawi woɗɗaa foti. Masalan, ko wano cile 2 on tigi, cile 2 maa cile 3, hakkunde ka wonɗon e boobo on. Ɓaa boobo on ko senngo, ko yeeso makko tun wontiri, telen ka qibla makko, o fewtiri ton. O waawi cilaade yaha yeeso ton, o ƴetta boobo on, o bamba. Yani ƴettugol boobo waaliiɗo, maa jooɗiiɗo, ɓuro ƴetta mo ɗon, bamba mo, maa sekkoo mo, juulida e makko, ɗum ɗon bonnataa juulde nden, hino dagii. Si tawi no woɗɗi ɗum, maanaa no woni wano mètre 3, mètre 4 hakkunde maɓɓe, maa mètre 5, ɗum yo taƴu juulde nden, o yaha o ƴetta boobo on, o bamba mo maa o dankoo mo, on tuma to fuɗɗo juulde makko nden, e ba. Naam. Oh, jaaraama, har ko mi. Aywa, haray, docteur, haray, ɓee ɗoo no nuli ɗoo, ɓee ɗoo na lanndal, ɓe maaki haray ɓe salmina on, hiɓe weltani on kadi batte wakkilaare mooɗon nden. Haray hiɓe tori on du'a, kamɓe kadi hiɓe faala ganndal, haray ɓe tori on du'a. E ko ɗum ɓee ɗoo ɓe nuli ɗoo, inchallah, musiɓɓe meɗen. E ɓe maaki kadi haray hiɓe e juulirde, haray hiɓe e juulirde. E juulirde nden ko suufiyankooɓe ɓen ɓurata e finance fii mayre. Ko ɓe sunnayankooɓe ɓen hiɓe ko nder juulirde nder ton, kono ɓe mara doole fewjugol. Jooni non, e ceernoojo wonɗo jannude ɓe on ɗon, ceernoojo sunna on, o wi'i, naa ɓe juulu ɓaawo suufiyankooɓe ɓen. Ko si ɓe arii ɓen ɗon ɓe gaynii juulude, kamɓe kadi ɓe ara, ɓe ara mojobere feere ɓe juula. O wi'i, haray est-ce que yarli ɗum ɗon haray no sellira non? Haray no ɓe woni gerdude ɗon non? Haray ko ɗin ɗon lande ɗiɗi ɓe landii ɗoo, e ɗuma ko hiwragol on, e ɗuma e ngal ɗoo landal. E ɓe jaaraama kamɓe kadi, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah okkorɓe ganndal ɗuuɗungal, sellungal, jaɓaangal, waɗaangal barke. Yo Allah o arsike en enen fof e maɓɓe gollitirgol gannda ko jannguɗen. Haray ko ɓe maaki ɗon kon, si tawii woni suufiyankooɓe e yimɓe sunna kafi juulirde. Tawi, masalan, ko suufiyankooɓe ɓen ɗum jogaa toon doole, kamɓe fewjata toon. E sunniyankooɓe ɓen no sella ka ɓe juula ɓaawo suufiyankooɓe. Suufiyankooɓe ɓen ko goonga ɓe jogii faljereeji. E woɓɓe e maɓɓe no fiɓi piɓe lunndiiɗe finde ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fiɓunoo kon e nokkeeli goo, e cenɗe goo. Ɓe jogii hulu, woɓɓe e maɓɓe no jogii ɓurtingol e yiɗugol waliyaaɓe ɓen, wi'eteeɓe ko waliyaaɓe ɓen, maa karamokooɓe maɓɓe ɓen, maa yaakitoraaɓe maɓɓe ɓen. Ɓe feƴƴintinni e nantugol ɓe, tanƴinagol ɓe waaway waɗde piiji ɗi tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hollaaki wonde neɗɗo no waawi waɗande goɗɗum neɗɗo yawmal qiyaama. Ɓe jogii ɗen palje. Kono non ko ɓe julɓe. Ko konti ko ɓe julɓe. Ɓe julɓe ɓe jeya. No sella juulugol ɓaawo maɓɓe. Ko ɓuri e seekagol ɗo mi waɗa mojo mum, ɓe acca haa ɓeeɗa juula, kamɓe kadi ɓe ara ɓe juula feere. Si ɓe waɗi ɗum, haray ɓe aawi ngayngu hakkunde maɓɓe. Ɓen no jaɓantaa ɓe hannde kadi. Ko waɗi, kamɓe ɓe ñaawi ɓen no ko ɓe heefere. Ko ɗum haɗi ɓe juula ɓaawo maɓɓe. Maadaama haray ɓe jaɓaali juulude ɓaawo maɓɓe, ɓe ñaawi kon tigi woni, maanaam fayda ko ɓe heeferɓe, haray hannde kadi huunde ko wondi ɓe alaa. Ɓe moƴƴere maɓɓe ndin kamɓe sunniyankooɓe ɓen ko ɓe mari kon, fewtaaɓe ɗa hannde kadi. Wonaa non haaniri. Ko haani ko yo ɓe eto ɓe ndaara si ɓe waɗay batte e maɓɓe, ɓe ɓattoo ɓe haa ɓe ɓanginana ɓe wonde hii kamɓe ko ɓe jogii kon no selli ɓuri ko ɓeeɗa jogii. E convaincugol on tigi, jikkuuji moƴƴi ɗin, nafugol on tigi, ɓattondirgol e on tigi, ko ɗum watta haa on tigi suuse haa o waɗa iqtina, o jaɓa wonde hii, woodi ene ko o jogii ɗoo ko no haani ndarteede. On tuma tigi no gasa ka o jaɓani. Kono haray waɗugol mojo mum feere, acca haa almaami juulda e groupe muɗum, kañum kadi juula, ɗum ɗon haray no waɗi ella. Hay gooto yiɗataa ɗum, hay jokkuɗo fenaande. Menen hikka, min heɓi goɗɗum Arafa. Arabuuɓe, ɓe ari ɓe tawi min ka tantiji amen Arafa. Tawi ka ɓe heɓaali kamɓe tantiji. Maanaa mum ko arduɓe, aranɓe hoore mum ɓe naa e sociétéji ɓe yaari, wonaa e agenceji ɓe yaari. Tawi naange no wuli moƴƴi. Ɓe ari, ɓe fatti men, ɓe ari, ɓe inni jooni, ɓe faala e men accu ɗo ɓe wona. Menen tantiji amen no yaaji, ɓe jogii partiji goo toon fayda goɗɗo alaa toon. Hooreejo maɓɓe ari haala min ni. Ɓe inni yimɓe amen ɓen hajjiyankooɓe ɓen e giɗɓe ɓe wondi ɓe newnen yo ɓe wonu ɓay ko ɓe julɓe nii. Accee puusiren enen gaa, accen ɓe wona feere to kamɓe, ɓe won to kamɓe sonnaaɓe maɓɓe ɓen no to wonda e sonnaaɓe men ɓen, worɓe maɓɓe wonda e worɓe men ɓen ɗo, kono enen giren gaa, ɓe wona feere to kamɓe enen wonen gaa. Goɗɗo ari inni mi, ha, ɓee ko siyaaɓe ni. Ɓen non, no ɓeeɗo no ɓe wa'ani mini ɓe nanda e siyaaɓe. O, goɗɗo e maɓɓe ari ƴetti 1000 riyal. Jonni min, si tawi mi hooti yo min soodanoy hajjiyankooɓe jus ko ɓe yara. Woni noon fanaa heewi. Fanaa heewi. Min darni, min juuli, kamɓe kadi ɓe darni ɗo, ɓe woni juulugol feere. Ɓe jaɓaali juulugol, tawi kono ko sukaaɓe ngari e min ɓe ko siyaaɓe ni. Kono feere mi tewtaaki, mi sikki aray ɓay sukaaɓe ɓen ko ɓe opposinooɓe gila law, min wondugol maɓɓe. Kono ko Arabu ko daneeɓe, moƴƴo ɓe enen ɓe nayi gootum. Ɗin noon no julɓe fof ko ɓe gootum. Si tawi ko ɓe julɓe. Min si tawi laaɓani en annda jooni ka siyaaɓe, ka juulugol ɗo. Taw fuɗɗi juulugol ɗum kamɓe kadi ɓe darni feere. Ay, min juuli, mi gayni, mi ari. Mi inni moɓɓe. Min kono a juulo mbawan. E fanki, min ha jooni, minen na min julɓe ne. Jooni minen min addi on ɗo, min waɗi on ka tantiji amen ɗo, on konti amen julɓe. Are, moɓɓe. Wadde mi raɗi ɓe. Tawi noon ko siyaaɓe. Laaɓɓe fof. Siyaaɓe noon, yani, fof ko Arabu wiyete kon. Shi'iyun ko. Si, almuhim, aray ko mi wiyata ɓen ɗon, ɗum ñankoɓe wonaa noon. Piiji ɗin ko seeɗa seeɗa. Nabi sallallahu alaihi wasallam fewndo ko fuɗɗi waɗi da'awa makko on, o jaɓayno piiji buy. Haa o heɓi doole. Haa o heɓi doole, tawi kanko fewjata. Piiji ɗi o jaɓunoo law, fewndo ko o lo'i ɗon. O wi'i ɗum hannde kadi, min ɗino martata hannde kadi. Haa hannde kadi ko becceten on politique ɗon. Fewndo ka lowɗaa ɗon, piiji ko ɓe jaɓaade. Haray Allah no anndi koye naanɗe ma ya weltori. Allah no anndi ko ɓay feere alaa. Ɓe si alaa no waɗde, saɓe tawi ɓe no waɗde. Haray ko noon woni, ɗum woni hikma on, barikalla la hamdi sawa. E ko woɓɓe artiri ɗo lanndal, ko docteur haray ustaasiiɓe no ko waɗi e fatawa ko Facebook ɗo, ɓe maaki si tawi duhiiɗo e sonnaajo haɓi, o haray ko duhiiɗo on accanta sonnaajo on galle ɗen, o yalta, o yaha. Haray o haray onon kadi ko honɗum maa ko ɗon e ɗum ɗon? Mi faamaali, fillite, fillite. O si tawi duhiiɗo e sonnaajo muɗum haɓi, duhiiɗo on seeri sonnaajo on, haray ko yo duhiiɗo on ƴettu saaku mum ko yaha accana sonnaajo on suudu ndun. Aɗa ko fatwa Paul. Ko Paul. Assalamu aleykum. Docteur, micro mon on aynayno ɗumanni seeɗa, alaa nanaade moƴƴa moƴƴa. E on fatwa ɗon ko fatwa porto ɓen. Ko fatwa no gasa ka église. Kono na fatwa julɓe ɓen few. Julɓe ɓen, kadi Islam, Islam anndaa ɗon arana, wiigol ɗum ko Islam. L'Islam on ko wii si gorko accitii sonnaajo muuɗum, ndaarete piiji ɗi ɓe kafi ɗin, ko tawata hii ɗum ɗo, si tawii ko ɗum ɗo ko sonnaajo tun hertori, sonnaajo yo yaadu e muuɗum, conci makko ɗin, cuɗaari makko ndin, e miran hoy wano defirkoy, e kaasi hoy, e ɗum ɗo koye piihoy ɗon, ko tawata ɗum ko sonnaajo tun jeyata, yo naɓo. Piiji ɗi tawata ko ka suudu ɗi wonata, wano danki ɗin, wano armoire on, bifeeji ɗin, e tapiiji ɗin, foteeje ɗen, e ko wayta non ko tawata non, non jokki suudu ndun, no woni ka suudu, ko arɗo o wona ɗon, si on tigi yahay o acca ɗon, ɗum ɗon ko gorko on jeyi. Ko gorko on jeyi galle ɗen. Allahumma, sinaa hara galle ɗen, gorko on e sonnaajo on ko kamɓe mo ɓe itti, ɓe foti ko ittaa kon ɓe darni galle ɗen. Si ko non woniri mo ɓe ittu jawdi mum ndin ɓe mahi galle ɗen, ɓe kafuɗo. Ɗon si ɓe serti kadi ko ɓe sendu. Si tawi ko sonnaajo on tun ittunoo mbuuɗi muuɗum darni galle ɗen, gorko on ari naati. Ɗo si ɓe serti ko e gorko yalto accana debbo ngal ɗen ko waɗi ko galle non. Kono si tawi ko gorko on jeyi galle ɗen, dewgal ngal hakkunde maɓɓe jeyintaa debbo on galle ɗen. O naftoray non ɓannin ɗi ɓe wondi ka dewgal. No waɗɗii gorko on yo hoɗin mo, yo holtin mo, yo ñammin mo, yo ñawndu mo, yo danko mo, ɓannin dewgal no hakkunde maɓɓe. Dewgal ngal taƴi, dépense fawaaki mo. Edda on timmi, dépense fawaaki mo. Holtingol mo fawaaki mo. Ñawndugol mo fawaaki mo. Hoɗingol mo fawaaki mo. Ko gookiiru ndun eggata acca feere nden, wonaa feere nden yahata acca gookiiru ndun. Ɗon ɗoo ko ɗum mi anndi kadi, mi anndaa kadi karamokoojo e nder Lislaam wowluɗo goɗɗum goo si wonaa ɗum. Atahaddaa o wowluɗo ɗum ɗoo. Miɗo teelii mo yo addanan deftere wootere e karamokooɓe ɓen ko wowli kon, hara karamokooɓe Lislaam, wonde gorko e debbo si tawii serti, ko e debbo ƴettu biyenji ɗin, gorko on mooɓa cawlu muɗum yaha, hara ko gorko on darnunoo galle ɗen. Laa yujad. Haa'ulaa'i mutaqawwiluuna alal Islam. Ɓe woni fenooɓe hoore Lislaam ɓe. Allah ɓe ngoni maɓɓe. Allahu musta'an. Allahumma amin. Naam. E docteur, haray ko sabu ngal ɗoo lanndal, e ɓee ɗoo sukaaɓe holliri ɓe faalaa yo on ɓeydu. Oo ɗoo suka ko mo annduɗon, e mi yahoyay ko privé mum, mi yewta on seeɗa fii makko, ko Mahmoud, e wonnooɗo ko Cheikh Ibrahim Ba Dar Salam ɗaa, kono jooni himo hella Brésil ga. Ko on woni waɗde ɗi fatawaaji, e o ɓaawra innde mooɗon, e ceernooɓe buy wano Lagine toon Cheikh Oumar Bari en, ko wiya ko karamokooɓe makko. Haray ko ɗum waɗi lanndal ngal min artoya e mooɗon, haray micro wattaama e sookeeji hajja, inchallah. On jaaraama buy. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, na alaa toon? Jam tan, alhamdulillah, onon talle ɓe ngura ɓe fof ɓe jam. Jam tun, a ɓe huuti kettugol ngol ɓe accani on cakkuɗo en non. Acci haa lanni fayda ɓe jonni on. A, ko ɗum mi yii ɗo nani. Aray ko na alaa ɗo no heewi. Alhamdulillah, kala atunde suka on nani, Alhaji ko karen on. Alhamdulillah. Naam, ɗon mari. Naam. Jooni minen kadi min naɓu ɗo ko min jogii kon. Ɗo e mi udditan ɗo woɓɓe, min kala nelaa ɗo nele, mi adora ɗon nelal. Nele ɗiɗi no ɗo, ɗe nanndita, mi addida ɗe fof nde wootere, inchallah. Haray ko sonnaaɓe ɗiɗo, nele ɗen no nanndita. Oɗo sonnaajo inni, wo ko honɗum woni ñaawoore e sonnaajo doolaaɗo, e kono hara dooluɗo mo on ko mo o wondi ka nder suudu ton, hikkoranɗo mo ka mawɓe. Hara noon o suusataa wowlude ko ɓen ɗon waɗi nden ɗon huunde kaari, sabu na gooto hoolotaako. Jooni e nden doolande ɗon noon woti ƴetta reedu. Kono hara o wowlantaa gooto ko hombo waɗi e ɗum ɗon, ko honɗum woni ñaawoore makko nden, kanko e on ɗon ɓiɗɗo makko. E sonnaajo ɗiɗaɓo on kadi inni wondema kan kadi ko doolaaɗo, kono hari kanko ko sowiiɗo, ko doolanoo. Jooni noon, hari mo jommindiri e gorko goo, o yeetino on ɗon, on ɗon annduno ɓe, kanko e on noon ɓe seeduno, kono hinaa ɗum ɗon senndi ɓe, kono ɓe wondaano. Wo gorko goo jombiti mo, kono e yewtere chaque fois gorko on lanndoto mo yo huɗanii mo si tawii hara ko moodi makko o ɗaa tun o anndi gorko. Jooni noon o wowlanaali mo ko honɗum o waaji ɗon e ɗum, ko honɗum o duwaa waɗde. Yo wonaa ɓe ɗo inni miɗo e yewtere, noddi min ɓe haa ɓe teddini. Ko sakkiti on ɗo, mi faamaali, yani jooni o gorko goo mo jombi mo, gorko arano on, o ƴettani o reedu. Naam. Gorko goo doolii mo e nder ka o sowii ɗon, o doolii mo e ndaɗɗudi. E suumaye kadi. O sertoyino jooni e on gorko jombunooɗo mo, gorko goo jomboyii mo, lanndike mo so tawii o anndaa gorko goo sinaa on moodi makko arano. Naam, ko noon woniri. Haa jooni, maanaam, so sifa, no gasa so sifanike mo ɗum ɗaa, oya seytina. Naam, mo haani sifanaade mo, on lanndoto mo ɗum ɗon, parce que on ɗon wo accuno mo seeɗa wo, kono chaque fois o lanndoto mo, ila ko acci mo, est-ce que haa hannde o fijaali suga ɗum, o inna yo huɗano mo, donc. E jooni noon ko, jooni o, ko acci mo ɗon, gila ko acci mo ɗon haa ko ɓe yiididi, o yiidaali e gorko janano goɗɗo goo. Ko woni tun lawnu, hade o sertugol e o gorko to, hari o yiidi e gorko goo, gorko goo doolii mo e hoore ndun reedu. Kono woniri ka ko ɓaawo gorko on accii mo ɗon, si o yiidi e gorko, si goɗɗo goo doolii mo. Non, non, wo ko ɓaawo gorko on accude mo ɗon, o doolaa, kono tawi hari ko sowiiɗo. Jooni noon ko ari ka moodi makko, o moodi makko noon lanndoo mo, si tawi hara ko oɗa gorko tun o anndi, si tawi o fijaali ɓaawo makko. Jooni noon mo anndi o fijaali, kono noon goɗɗo doolii mo, ɓe wondi ka nder suudu ton kadi. Singiraawo mum, mi anndaa si ko singiraawo ka ko kotiraawo moodi makko, ko kamɓe famille on ɗo nder ton wo. Allahu musta'an. Ɗo no hulɓini haa feƴƴiti, conndi ndin e yiite ngen si ɓattondirii tun fettay. Aray o arano ɗaa taw mo wiiɗo wa mawɗo muɗum doolii ɗum. Ko adii kon taw ko heewi kon fayda ngol doolugol ɗon. Haray debbo on tigi no jogii non, no jogii newnugol e muɗum. Sabu na si tawii debbo o anniyaaki few yo gorko on hewtu mo, gorko on waawataa mo hewtugol goy. Karhan si wonaa hara ko kamɓe tun woni hara ka, hara faabo alaa ka ɓattoo few. Si wonaa ɗum, kusu kusuure nden e sonko ngo, e gere on. Oya, o hewtataa mo, o inna, "E, ɗum ɗo wirtere waɗa jooni." Tentini tawi ko heeduɗo e mawɗo makko. Aray tawi on tigi ko heeduɗo ko telen ɓiɗɗo muɗum, maa banndiraawo muɗum, maa ko wayi tan ɗum haray mo herti moƴƴi noon fii wota ɗum anndo. Si tawi debbo on o jaɓaali, tara ɗum laatorta goy. Rewɓe buy noon, fayda ɗon haray no hawrani ɓe haa, kono ɓe faamina ɓe inna ko ɓe doolaaɓe. Ɓay haray ɗaɓɓitirgol ngol ko gorko on, e telen gorko on iwri, ko kanko ɗaɓɓiti. Kono ɗaɓɓitaa ɗon kañum kadi haray fayda nawde ma no, nawde ma hara hawranaaɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray docteur en yalti ka ligne. Eyi, haray ɗen waawi ɓe habbitaade ɗo seeɗa, haray inchallah ɓe naata ɓe gaynitano en ɗo, bi iznillah. Lanndino haray ɓe ronki ɓay, ɓe deɓi waɗde darsu on hari. Kono haray lannde ɗen no ɗuuɗi moƴƴa ko wona seeɗa ɗo. Kono ɓay hari ɓe wayri nder ga kadi ɗon anndi haray no ɗuuɗi seeɗa. Haray ɗo eɓe naatotude, haray ɗo men anndintina on toujours, haray ko saɗi mon ko tooli kadi ka Facebook Laawol Kisal e ka YouTube, haray ɗiɗo bayanaaji kala feƴƴinteeɗi ɗo, inchallah, haray hiɗi ka ka YouTube Laawol Kisal kadi, haray kala faalaaɗo yawde ka YouTube winnda Kisal. Inchallah. Naam, naam, docteur. Hari ligne on taƴi. Ɗo ko haani kon ɓen ɗon ɗiɗo non wota ɓe wowlu few. Laaɗo maaki, Allah jarribori ɗii piiji ñidduɗi. Man ubtuliya bi hadhihi al-qadhurati falyastur ala nafsihi wa yastaghfirullah wa yatub ilayhi. Mo Allah jarribori waɗugol ɗii piiji ñidduɗi, o faandi ɗo ko zina on tigi. Yo surru hoore makko, o toro Allah yo Allah yaafo mo. Ko ɗum waɗi, ɓay Ma'iz radiyallahu anhu, o sahaabaajo Nelaaɗo tedduɗo. Ɓaawo o ari o qirritike, o wi'i, "Nelaaɗo, mi waɗii zina. Laɓɓina." Nelaaɗo huccu, fanki ɓude, hucciri ngo senngo to. O yaari ɗon kadi, o wi'i, "Nelaaɗo, mi waɗii zina. Laɓɓina." Nelaaɗo yiltiri kadi ngo senngo. O arti ɗon kadi, haa timmi laabi nayi. Nelaaɗo yaari wo, naɓiri yeeso mum ngon wo, hucci. O ara ɗon kadi o daro yeeso makko, o inna kori ko min waɗi zina. Laɓɓinan. Waɗu ñaawoore Allah nden e hoore am. Mi jarribaama, mi waɗi. E riwayaaji goo, Nelaaɗo maaki, a, no gasa a sikku tun a waɗi zina, no gasa a lunni mo tun, no gasa a mawlu mo tun, no gasa a meemu mo tun, no gasa adden no gasa, no gasa. O wi'i, "Hey, Nelaaɗo, naa ɗum ɗon fof. Ko zina on tigi mi waɗi." Riwaya goo inni, Nelaaɗo inni yo goɗɗo inni lunno ko hunduko makko tawa ndaara si tawii ndiyan yette soɓɓe ngalaa e luuɓude e mum. Goɗɗo immi lunni hunduko makko on, o wi'i, "Nelaaɗo, o yara njaram yette soɓɓe." Fus o no timmi haqqe. Yaani ko tawa hara o sulu, hara ko ɗum defi mo wowlugol ɗum. Awa, Nelaaɗo no maaki mo Allah jarribori ɗum ɗon, yo surru hoore makko, o toro Allah yaafuye. Ɓen ɗon ɗiɗo non, wota ɓe wowlan ɗum hay gooto. Ɓe fanko. Ɓe toro Allah yo Allah yaafo waɓɓe ɗum, ɓe yaafo ɓe kamɓe, sabu gasa kamɓe tigi, ɓe sattinaano. Tawa si ɓe sattino ɗum laatotonooka. Wa billahi tawfiq. Jooni non on ɗon ko moodi makko ni nde kon yo huɗano mo. Jooni so o huɗaaki moodi makko sikkay o haylike. Jooni ko on ɗum ko yo huɗano mo inna o waɗaali. Yo huɗo o ittindina ka ɓernde makko. O anni yo o waɗaali e hoore faale makko, e hoore hara ko kanko inni woni volontaire waɗi. Naam. Wallahi o waɗaali ɗum ɗo e faandaare makko, o waɗaali fes. Gasi ɗon na e faandaare makko. Ɗum wiyetee tawriya. Ɗum yawgol haa kaɗa to jele darna on tigi ɗon. O jiɓo kongal o jokki. O dagi. Yo wondi ɗum. Wallahi waɗaali zina e anniye makko, waɗaali zina few. Mi udditan. Naam. Ɓee ɗo. Naam, assalamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe Marliyatu Jallo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A nana to? Jam tigi yettudal. A, la marɗo landal ko baaba en woni ko feƴƴinno on, wonno ɓe hooraali non suumaye on. Ɓe nawni ka sabboto suumaye, ɓe feƴƴini ka donkin. Jooni non ko honno men duwa waɗde ɗon? Ko nawnugo, ko nawna nden hanno ɓe waawa hoorugol. Nden nawnaare continue haa ɓe lutti e muɗum. Hay huunde fawaaki, hay huunde on hoorantaa ɓe, on ƴetantaa ɓe. To si tawii on tigi o ñawlorii suumayee nawnaare, o ndiggoyi, o weltindike ɗon, o yoɓaali haa o nawnitoyi, o maayi, maa o maayiroyi accident. On ɗon hara innana, imma o etane maa ɗum o yoɓane. Kono si tawii on tigi nawnaare nden continue haa on tigi lutti e mayre, huunde fawaaki mo kanko, huunde fawaaki yimɓe makko ɓe ɓaawo makko. Awa. Yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, naata ɓe aljanna, yewta ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗi. Allahumma amin. Allahumma amin. Awa, en jaaraama, albarka, Allah waɗu joddi aljanna. Amin. Naam, docteur, woɓɓe goo kadi no neli ɗo, ɓe inni wo, kamɓe e moodi maɓɓe hari ɓe haɓi, donc ɓe duwa jonnutude teŋe on. Nandi ɓe lannditi hoore maɓɓe nandi. Wo kono teŋe ko ɓe teŋiranoo kon aranun ko ngaari, e ndin ɗon non ɓe halfini ɓen, ɓen innuno ndi majjii maa ndoo ndi maayi goɗɗum e mun ɗoo, kono tawi moodi maɓɓe hoolaaki panndi, moodi maɓɓe ƴetti nagge goo kadi teŋi, jonniti ɓe kadi inni hoolaaki ko ɓeeɗa inni kon. Jooni non ngen ɗon nagge wo nge rimii buy, jooni non woni ko eɓe jonnutu teŋe ɗen, wo ko jooni ngaari araniri ndin maayi, jooni ɗiɗaɓiri ko moodi makko jonniti mo lontini teŋe on ko ngin ɗon rimii buy, wo ko yo ƴettu nagge ngen e ko rimi kon fof o jonnita moodi makko kaa ko ngaari mayndi ndin kaa ko honno o gerdata? Non, kono ɓe haalde ɓe fotti yo. Si tawi gorko on inni ko be e ɗi fof majji. Si tawi ko gorko on, e ko debbo on torti hoore muɗum, tawa na ella wonɗo e gorko on. Ɓe kono gorko on mettiti sonnaajo on. O tawi alaa ko o waawi. Hannde kadi kadi o waawata ɓernde makko nden. O waawata wonde o gorko, jonnita gorko on haqqeeji makko ɗin wonɗi hakkunde maɓɓe ɗin. Hakken ko metteede ɗen ɗuuɗi. O añii mo few. Te gorko on, ñawnde ma no ellini fes. Gorko on no waɗde kañum ko waawi kon fof, ko haani waɗde kon hakkunde maɓɓe, haqqeeji ɗin. Jooni noon, gorko on no jogii haqqe, wi'ugol mi accitiima gasi, ɓay a faalaaka ma, min kadi mi faalaaka ma. Eyo, hara o ƴantaali mo hay huunde. Imo jogii haqqe wi'ugol, "An, ɓay an a ñiilan nii tun. Jooni ko ko mi jonnunoo ma. Teŋe. Haray walla mi hetta ɗum ɗo, mi ndaara ko mi heɓira ɗum goɗɗo." Kono faameten teŋe, teŋe, ko kala fereeji ko waɗaa koy, valise ko waɗaa kon fof ado jombere nden, ko konti teŋe. Wonaa ko hiwraa ɗon, a, min waɗiri mo ɗo teŋe 1 million. On tigi waɗiri valise on 5 millions. O waɗiri teŋe on 1 million. E o waɗi awa ko yaata ka haɓɓere gorko on, e haɓɓere goro bolonda doomirɗum du'a, 500 000, ɗa 300 000, ɗa kat ɗin ɗon fof ko konti teŋe. Ɗon kadi yo faamo dey. Si tawi o wi o ƴanti ɗin ɗon fof, valise on ba, kaɓɓe goro ko yaanoo ba, ko naɓananoo ɓee ɗa, ko naɓananoo ɓee to, ko jeeƴiranoo, awa ko moltina jonna. Ɗum ɗon fof haray ko konti teŋe on, gorko on no jogii haqqe ƴantugol fof. Debbo on jonni tan. Ma o ƴanta goɗɗum, o muññoo goɗɗum. Kan kadi, so o muññike ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓay e o yiidi e makko e ndaɗɗudi, o firti wudere makko nden, o dakmitike e makko, o bonni toon ko moƴƴitata hannde kadi. Kono si tawi sharia on no wi'i mo, tawi o muññaaki, mo waawi ƴantugol fof. Sabu oo ɗoo sonnaajo, Saabit ibnu Qays, ɓaawo ari wuldi ka Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, moodi an o Saabit ibnu Qays, oo ɗoo mi hutoraa mo fii diina makko, amma jikku makko moƴƴo." Ɗum ɗon ko oke. O jogii jikku moƴƴo, mo jogii diina. Kono o welataa lan. Mi yiɗaa noon dullugol, mi yiɗaa wonde keefeero ka nder Lislaam. Maanaa dulluɗo, julɗo dulluɗo. Ko waɗanaa o, naa ɗum. Ɗum noon, hay mi waawataa mo jontude haqqeeji makko ɗi. Haray moƴƴa, mi faala hettude hoore am. Nelaaɗo maaki ene, mo teŋinno ma jardin. Ƴeewaama jontugol on jardin, o wi'i, "Hii, jonitan. Si tawi ko ɗum mi hettita hoore am, mi jonitan." Nelaaɗo noddi gorko on, inni, "Awa, ɓeyngu ma dey wo tottike hoore mum. Jooni no jonton hoore makko. Ƴetta jardin ko teŋinɗaa mo kon, jontaa mo hoore makko." O wi'i, "Nelaaɗo, min, mi welan, si tawi min, mi welataano kanko, mo welan mi noon. Jeejanam mo." Nelaaɗo jeeji, o inni, "A yamiray ka a jeejay?" O wi'i, "Mi jeejay de." O wi'i, "Am jaɓata." Holli wonde haray no sellira noon. Si tawi gorko on inni ko ɗi fof, yo soggu fof o jonna mo, si mo faala hettude hoore makko. So o wi'i addu ngaari, ko lutti kon en muññondiri. Allah ala, ko négociation hannde kadi, ko ɗum ittu ɓeydu. Billahi tawfiq. Ok, docteur. Assalamu aleykum, Cheikh. Docteur, on ɓanke to nawla toon? Jam tun, yettude Allah, woyi naala e mooɗon. Wala haray e innde duɗal ngal Bruxelles ɗo, haray jamma on fuu moodi salmini on toon, haray torike Cheikh Ndiareng e onon musidal ngal fof yarlagol fatunde o suka maɓɓe nani. Men yarlike, yaafi, men yarlike Cheikh Ahmad. On yarlo noon kadi, ko kafuuji meɗen. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah yarlo mo, yo Allah yaafo mo, yo Allah fewne. Enen kadi so ƴettite. Waɗa e malaaɓe hawta ene maɓɓe. Allahumma amin. Towɗon jaaraama. Moƴƴi noon, barakallahu fiik. Allahumma amin. Hara hiwrondiranno ga hannde ka juma on juula, kono buy no faalno noddugol Cheikh on, kono hannde hara wonde hendagol numéro ji ɗin toon, hara wela fii. Ɗon noon hara min salmini on, mi weltanike on kadi moƴƴa darsuuji ɗin. Jazakumullahu khairan. Yo yaakum, barakallahu fiikum. Mi weltike moƴƴa, albarka mon nani, on jaaraama ɗon ɗo. Yo Allah yoɓan ko moƴƴere. Yo Allah o ɓeydan on kadi peewal ngal e yaajeende nde, neweende nde, kulol Allah ngol. Allahumma amin, ya Rabbi. Hawten en fof ka aljannaji ɓuri toowde. On jaaraama buy, men salmina bolondaaji ɗi e taalibaaɓe ɓen toon fof e karamokooɓe ɓen. Inchallah. Amin, ya Rabbi. Hajji en haray ko yarlagol. Cheikh Abdallah, ko yarlagol nani? Awa, awa, yarlaama, Ustaz. Ɓe fof meɗen. Jooni haray du'a men ɗon acciten docteur ɓe footoyo seeɗa, inchallah. Docteur, on jaaraama, albarka, bara men salminii ɓe fof maɓɓe toon. Awa, awa, inchallah. Salamu aleykum. Inchallah, haray mi watti du'anagol ɗo docteur en hannde battude ɗo nde ɗo jonde juuɗe Cheikh Ahmad Ba. Kono haray docteur yandi sukaaɓe ɓen no tentini ɗo ɓe windude tun, haray ɓe tentini yandi, yo waɗan ɓe tambi fii ko jokka ko Facebook ɗo. Ko khutubaaji moɗo e ko darsuuji moɗo, inchallah. Naam, Cheikh Ahmadou Baba, micro o wattaama e sawti moɗo, inchallah. Ɗum noon haray jazakumullahu khairan. Haray en salmini mbatu arɓe ɓen fof heɗi ka laawol kisal. En toro Allah subhanahu wa taala yo Allah tabintin en e hoore ko yiɗi o yarli. Yo Allah nawran en darsuuji ɗin e radio on yeeso, waɗa khayra wa afiyata, waɗa golleeji ɗin fof khalisatan li wajhil karim. Amma docteur, en torki Allah, yo Allah ɓoynu ɓe yeeso meɗen ɗo, waɗa barke e golleeji maɓɓe, e konnguɗi maɓɓe, e ganndal maɓɓe. Enen kadi ko wonɗen e heɗaade kon, o nafira en ɗum min hannde ila qiyami yawmiddin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم، جزاك الله خير. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Amara, noon kadi o weltanaama. Haray docteur ɓe weltanaama fota e wonɓe heɗitaade ɓen fof, inchallah. Haray hiɗe yaafino e yejjutuno e anndintingol jama on fii information ji ɗin, e ko no waawete, homɓe waawete humpondireede fii e ko yowondiri e YouTube meɗen on e Facebook on. Naam. Jooni accitee docteur taw kamɓe ɓe seeno taw lanni ɗumannoɗen ɗo na. Jooni on chef julde no faala en yo waynondir ɗon. Ah, naam. Inchallah. Salamu aleykum. Awa docteur, naam. Haray mi salmini on, on fof, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray yo Allah subhanahu wa taala yoɓ en fof ko ɓuri moƴƴude mbeddu. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Cheikh Julde. Salam wa rahmatullah. On jarama, yo albarka, haray mi ɗon hajja, mi salmina e fof maɓɓe, hino ɗo docteur, inchallah. Jazakumullah khairan. Barka nani, jarama hajja, barka nani. Awa, on jarama docteur, amin salminiɓe fof to, on jarama Cheikh Julde o noon kadi, min salminiɓe ngure nden fof e kala wondaaɓe ɓen ɗon fof. Eyi, inchallah, inchallah. Albarka, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Naam, Oustaz Abdallah, ɗo wawi continde. Eyi, naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗitaade en fewndo ɗo, haray ko haa ɗo ɗen hannde kadi jonde men ɗen nde woni ko hatti. Haray si jon juma on jaɓi, haray en e juma yontere hannde, inchallahu, haray hiɗen anndintina jama on fii duɗal meɗen ngal ko laawol kisal duhiiɓe hisuɓe, ko laawol kisal sonnaaɓe. Haray inchallahu hiɗen anndintina fii programme ji meɗen ɗi, wano ko Facebook e ko YouTube e ko yowondiri e radio on. Haray hiɗo waawi contactude ɗiɗo numéro ji téléphone ɗo, inchallahu, haray ko 0032, ɗum woni Belgique, 492 80 19 65. Inchallahu, haray so tawi on waawi humpondirde ɗiɗo numéro ji, haray ɓe waaway humputude on, inchallahu, fii ko yowondiri e programme ji laawol kisal ɗi, inchallahu. Wonande kala hatonjinɓe e tawteede ko duɗal sonnaaɓe ɓen, haray no waawi contactude ɗin ɗon numéro ji, ma nodda Hajja Fatmata Ñippi, ɗum woni yumma meɗen, inchallah. Ma, inchallah, so tawi ko duɗal duhiiɓe ɓen kadi, si o noddi ɗiɗo numéro ji kadi, inchallah, o waaway humpitaade. Ma si tawi on humpondiri an, inchallah, ɗum ɗon kadi o waaway ɓeetteede nder ton. Haray ko saɗi moɗon ko tooli, haray darsuuji no ton, gilande ma e tenen haa e alatti. Haray wondude e ceernooɓe meɗen, haray jaababuyeeji lande kadi no nder ton e jumaaji ɗen fof. Haray ko saɗi jama on fof ko tooli, haray ɗo weltana fota fota e batte tambitagol nde ɗo mojobere e tambitagol golleeji mayre on. Haray hiɗo weltana, hiɗon jarna, hiɗon du'ana. Meɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah weltano on ɓuri ko menen mi weltani on kon, o waɗa barki e ɓeyngureeji moɗon ɗin. O arsika en enen ɗo ɗen en fof naatugol aljanna, o okkora en ko waɗa barki, o danda en ko ala barki. Haray inchallahu e meɗen hatta fewno ɗo, meɗen wiya noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nokku kala ko wonɗon e hoore leydi Allah ndin, e nokku kala no fewndorɗon e ɗiɗo saayiiji, ɗen tori Allah yo Allah arsuku en e ɓuttu e polgal ko leydi meɗen, o arsika en lamɓe yurmeteeɓe en, o moƴƴina jikkuuji meɗen ɗin fof, o arsika en maayugol naata aljanna. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Oustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray onon kadi on jaaraama, on weltanaama. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Haray en weltanike kadi kala jentitiiɓe radio Laawol Kisal on ɗo. Haray ɗen yaafine maɓɓe fota ɓay nele ɗen hino ɗuuɗi ka ligne e ka bindi ko nela ko nga. Kono no anndirɗen noon, docteur en neeɓi ɓe naataali, tawi kadi ɓe darsugo ɓe gayno ɗon tun ɓe tokkiti ɗo, on anndi haray hoya hay seeɗa. Kono inchallahu, so tawi lewru arayndu ndun kadi, so tawi ko ɗum Allahu lanɗo muuyi, ɓe seenoto kadi. Ndaar so tawi Haray hara ɓe waawi seenaade law seeɗa, waawa hara jonde nden juuta e ɓuri ni seeɗa, inchallah. E haray kono no anndirɗen noon e jumaare ɓe kadi haray ɗen mari kadi seekuɓe men nder ga, inchallah, haray lande luttuɗe ɗen kadi no waawi continde e jumaare o won, si tawi jooni juma on jaɓi. Hara on fof on weltanaama, yo Allah subhanahu wa taala on hissi en fof haa naada en aljanna, o hisina en fof haa danda en yiite. Haray men inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah subhanahu wa taala on hokku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol peewal.